Ville Air. Bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun no gonɗon eno gonirɗon ɗo hande gonɗen koye nokku ene wiye Hamady Hounare taw koye département mo Kanel gonga tigui taw ko commune mo Hamady Hounare leegal Mabouɓe nokku ene wiye Belel Gando ɗo jiyaton ɗo woni koye nder wuuro Hamady Hounare. ko yidde wiide bandiraɓe il est temps waylo waɗa soko tawi ala ko heddi fodde wonde e 15 ujunere innama aade itti hoolare e yakar fawi ɗum e jungo neɗɗo wi hay goto ala momin kooli so wona an ngam wooda ko pewnanɗa min somin cohli laaɓal aɗa daro hen jangde ɓesguji daroɗa hen e goɗɗum ko wona ɗum e ko fati e cellal so tawi ala ko heddi yimɓe dañi hoolare koolimama no haaloɓe pular kewi wiide ni neɗɗo soko tawi a waɗama Allah hay sa wawa tobde eto dirde walla wooda ko kollirɗa ko gasata ko Allah gaynata bandiraɓe mboɗo sikki soko tawi on daari ko woni caggalam ko e oɗo mbalit fodde wonde duuɓi 12 reeñ monsieur le maire Amadou Samba Kane oɗon mbawi andude beele wuuro ngo ene waɗi laaɓal waddi ari haɗo haɗanno ko heddi heewaɗi enen fof en dokkodirat aadi bil aadi le 23 janvier 2022 ko nden noon woni ko ganduɗa ko ɗo mbawɗon firtude ko ɗo mbawɗon waddi ala no mbaɗanmi sona mi acca on daron tigui rigui Belel Gando. beele oɗo mbalit jiiɗo tundi ene foti wonde ɗo woni ɗo saabu taari ɗum ko sukaɓe kañumen gandi koko weeli ɗumen ganda ko nafata ɗumen ene mbawi arde ene piije hen ene petta baluji so tawi bal cukalel naati e oɗo salte holmo andi rafimo ƴettata artira ɗum e nder galle o artira ɗum e jinnaɓe ɓe waddi so tawi ala ko heddi haaloɓe pular mbi hello e haqqille ko neɗɗo e hoore mum yoftonto ɗum hoore mum waddi mi rokkat mon aadi le 23 janvier kala mo ganduɗa aɗa yiɗi hoorema aɗa yiɗi janggo ɓesguma yo sellu yo janggu yo woot yo wuur beele soko tawi a natti wonde ɗo kala ko daña e ko ronka taw haɓe mbawi soɓe juuli mana ɓe donama il est temps ɓe wonɓe ɗo ganden wona ɓe goni fewnoɓe wuuro ngo duuɓi 12 on ngala jeere duuɓi 12 on ngala garage. Jewen komo jemen or jewen komo jemat jewen komo je wurngo jewen komo jemen duuɓi 10 neni wana balle 10 duuɓi 10 neni wana balle 10 ala ko ɓe mbaɗi ɗo duuɓi 12 on ngala stade municipal duuɓi 12 on ngala maison des zones bandiraɓe holto hoolare nde Hamady Hounare naaɓe gitti pawi ɗum e jungo monsieur le maire holto hoolare nde woni holto gartam ɗam woni gande noon ala donkuɗo wonde so duttima duuɓi seeɗa caggal on ƴeewi no wayano nden ene waya hande ɗi wona gotum ndeka firti ko yimɓeɓe gitti doole munen e arsugaji munen e gandal munen kalfini neɗɗo goto neɗɗo o ɓamtani on ɓamti koye dow mon ha yesso ko lawol duuɓi 10 neni wana balle 10 ala ko ɓe mbaɗi ɗo ala ko ɓe pewnu ɗo jewen komo jemen jewen komo je wurngo jewen komo jemen jewen komo je wurngo